bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jamhira moon hannde ko meftande habaruji America ɗum noon puɗɗorɗen hadmeji communiqué ji. ardiɓe radio jowol sare gollotoɓe radio jowol sare ha hettiyankoɓe radio jowol sare ɓe ndenda sunare e honorable député Samba Thioyel Ba to jowol, Hammadi Sow to jowol, Ousmane Baba Touré to dowlaji dentuɗe Amérique, leñol sosoɓe Tourenaɓe e welanaɓe taniraɓe e jowol. Caggal jaltugol aduna hono yummaɓe mawniɓe hen birnoɗo Hawwa Djiby Touré cankiɗo hecci hanki to Nouakchott o wirna ko ñande aljuma hanki to jowol. Dewlal ngo ko Amadou Touré gonɗo to Amérique eɓe ndende sunare dendagal ɓesguji jowol nde Allah yurmoto yafom harno aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe yo juuɗe moƴƴe jaɓomo. Amin yo Allah jaɓa duwaw. Habaruji men États-Unis mbinɗen ni toon to Washington e tugnade journal biyeteɗo ABC ene wayno kanko laamu makko kanko Donald Trump e peeje ɗe ɓe ngoni oɗo saha joni segde yimɓe e heewɓe ɓe ngannduɗaa jeeyaɓe gouvernement fédéral usudde ɗumen ene wayno ɓe naatino hannde e agence goto agence o kadi ko toppitiɗo ko fate goomu laamu toppitiɗo ko fate no conseil administration pour ko fate affaire uji nucléaire ene wayno wiyaɓe ceeki toon kene wona temed tati ɗum noon caggal nde ɗum ɗo waɗi nde haaɓen ceeka gasni ene wayno ko kamɓe laamu ngu ɓe nganndi ɓe tawi wonde ko seekaɓe ɓe won hen ko yimɓe ɓe ngannduɗaa kañumen toppiti hono ko kala ko woni armement nucléaire mo États-Unis holno renirte holno fewnirte e holno kadi liggotoɓe hen contracteur ji no mbaɗirte ɗum noon tugnade journal biyeteɗo ABC ɓeɗon yimɓe e wayno ko caggal nde ɓe mbirni ɗum noon donc ministére mabɓe toppitiɗo ko fate énergie caggal muɗum wi wonde ko heure waɗama e wayno ko yimɓe wonɓe toon ɓe won hen ko liggotoɓe ɓe tawi wonde ko won yimɓe seekaɓe ɓeɗon yimɓe ko yimɓe wonɓe kañumen goni ko usine aji toon to kaɓɓirɗe nucléaire pewnteto woni ɓeɗon yimɓe kadi kañumen koye men goni renoɓe walla liggotoɓe contracteur uji mahoɓe walla mahoɓe ɗeɗon kaɓɓirɗe nucléaire e kañumen kadi ko kañumen inspecteur sowa ɗeɗon kaɓɓirɗe nucléaire kono ene wayno ko caggal muɗum ndeɓe gandi oɗon ko erreur hono kanko ministére toppitiɗo ko fate énergie o e tugnade kadi habaruji gumiriɗe hannde ABC taw caggal muɗum hono yimɓe jeeyaɓe congrès puɗɗi laawade jeeyi ha toon ene wayno ɓe puɗɗima artude mbi wonde ko ɓeɗo yimɓe seekaɓe timmani temed tati neɗɗo ko capanɗe joyyi neɗɗo kono ene wayno hande ɓene continue ruttinde ɓeɗon seeknoɓe eɓe gartira ɗumen e place uji mumen tugnade hande habaruji gumiriɗe ABC ha hande ko fate ceggol ɓeɗo yimɓe liggotonoɓe toon hono kanko Donald Trump e laamu makko kadi ko waɗata oɗo saha joni ko yimɓe hewɓe liggotonoɓe agence uji kewɗi ene wayno ko keeɓino lettre uji ñande alhamis ɓennuɗo mbiya wonde ko liggeyaji men koko dartinte ɗum noon e tugnade ko haala kene wona nogas ɗiɗi ujunere neɗɗo liggotonoɓe gouvernement fédéral ko ɓuuri hen hewde kadi ko yimɓe ɓe ngannduɗaa henna ko yimɓe ɓe ngannduɗaa ɓurani toon kene wona hitande ɗiɗon postuji kañumen fof keeɓi lettre wonde ceekama e nder ɓeɗon seekaɓe kadi ko anni hen ɓeɗon yimɓe surtout hen ko woni ɓeɗo yimɓe kañumen koyemen ko jamnoɓe wiide wonde ko kañumen ma jaab yaade retraite pour dokke jooɓe au moins jooɓe lebbi jeetati ɗo winoɗi donc ene wayno ko hadde ɗum ɗon arde kañumen tawi inde men ene ceeka ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump laamu makko kadi en continue wiide wonde ko ɓeɗon yimɓe seekaɓe taw ko kañumen koyemen koko jaɓi koko jamno en ene jaaha retraite ene wayno ɗum kadi ko erreur maɓe gartu hen ɗum noon ene wayno ko oɗo saha joni ko kulol e fayre e wone mabɓe ni nimso sibabude hono kanko Donald Trump o laamima leydi ndi ha hande ko fate laamu makko kanko Donald Trump ene wayno ko hande ñalawma kadi yimɓe procureur goɗɗo kadi ne wayno kañum huurum démissionné oɗon procureur noon waɗimo démissionde kadi ko sibabunde département justice kañum huurim waɗi ɓatake officiel hande pour wiide wonde ko kala ko fate kanko Eric Adam ka makko ko takkano ko yo momte oɗo woni procureur jeeɗo ɓiiji démission de sibabunde kanko laamu makko kanko Donald Trump ɓe jamiri Eric Adam ko fate ko takkano ko ɗum ɗon yo momte donc guidiɗo démission hanki ko biyeteɗo Daniel Sasson on kañum wonno ko ene woni jeeno koye ɗiɗo procureur uji fédéral juɓaɗo toon ma won jonti joni yo won toon to New York e kono e hande ko ñalawma kadi ko goɗɗo kadi ene wayno kañum hoɗum ko goto procureur uji ɓurɗi wonde kadi ɓurnoɓe liggade kadi e kanko Eric Adam ko takka ko kanko biyeteɗo Hagan Scotten ɗum noon e wiide mabɓe lettre kadi moɓe bindi wi wonde ko oɗo saha joni noon kanko gouvernement makko kanko Donald Trump ɓe goni koye hutorade département justice pour ɗum ɗoji politique
ko way wonde fof ko ɗum woni wonde kamɓe fof ɓe démissionni ɗum noon nde o namda kanko Donald Trump holko woni ɓe ɗiɗo procureur uji taw kodi ko yimɓe mawɓe ligginoɓe e ɗiɗo kawuji mawɗi kañumen koyemen dañi hen victoire uji holko woni sababu démission e kanko Donald Trump kadi e koɓe ɗaminno o wi wonde ko ɓeɗo fof ko yimɓe ɓe ngannduɗa andunoɓe ni ko jogori secret kañumen koyemen kadi ko yimɓe jeenoɓe gouvernement ɓennuɗo wona gouvernement makko donc ɗum haddata ɓe wadde ligguey makko nde o namda noon ko fati Eric Adam o wi wonde kanko ala mo haaldi pour affaire Eric Adam yo oppe ko wawi wonde fof e ñalawma hono kamɓe wonɓe toon to département justice et surtout hono kanko biyeteɗo Émile Bow kañum woni ministre adjoint toppitiɗo ko fate justice kañum hoɗum ne windi waɗi pression hannde yimɓe wonɓe toon to département justice yo mbatta kayitaji binde wonde ko kanko Eric Adam kala ko fawno e makko e momtama ɗum waɗi donc caggal nde pression o heewi ono wayno ko yimɓe ɗiɗo anndaɓe hen goto wiyete ko Antoinette Bacon e goɗɗo wiyete ko Edward Sullivan ɓeɗon ene wayno mbaɗi indi mum e oɗon lettere pour wiide wonde ko ene wayno ko jamiri wonde ko kala ko Eric Adam fawno e muɗum yo werle halaɓe donc siftinde tan pour ko fati Eric Adam e tugnade hande ɓe ɗiɗo procureur uji ko kala ko fof mbi wonde ko Eric Adam ka haalde hono gouvernement makko kanko Donald Trump walla kam yimɓe toppiri ko fati immigration ko wiide wonde ko kala nde ko fawa e muɗum ko nde itta kañum hoore mum ma wallodire e immigration toon to New York pour wallude immigration yiilade yimɓe immigré ji walla gueɗe mbaɗe noon donc kanko Eric Adam o yeddi ɗum ɗon kono ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saha joni ko ɗum woni haalaka yiyama wonde heccenke kanko Eric Adam o joddima o waddi batu e kanko biyeteɗo Tom Homan ene wayno ko kañum woni hoɗum toppiti oɗo saha joni kala ko fate déportation moɓe mbiyato donc ene wayno ko kanko Eric Adam kadi omo ɗamina hawnaki oɗo aljuma mo gonɗen walla ɗo e kam e altini mo waɗ jamiroje makko ko fati police ji New York e yimɓe ɓe ngannduɗa toppiti ɗum sécurité holno mbawata wallodirde e yimɓe immigration pour yiilade yimɓe ɓe jiltoɓe ɗum ɗon kadi ko hunde ko janfa mawɓe wonande conseil ji makko kanko Eric Adam cakkitoɗen habaruji men États-Unis ko toon to kanko JD Vance e tugnade kadi e habaruji jaltude toon nde Wall Street Journal ɗum noon e wayno ko wawino wadde entretien e ɓeɗo journaliste uji wi wonde ko so tawi tan kamɓe Russie ɓe jaɓani joddade ɓe kalde ko fati e jamno dañira toon e guerre gonɗo hakkude mabɓe kamɓe Russie e Ukraine ene wayno ko États-Unis ma hutore doole muɗum doole tako doole ngaalu e doole kadi militaire pour wawa yande mabɓe kamɓe Russie walla forsudeɓe kamɓe Russie ɗum noon kaɗon haala noon ko haala kawni ko no fewi saabu ene wayno ko jiiɗa e makko kanko JD Vance ministre toppitiɗo ko fate e défense mo États-Unis kanko biyeteɗo Peter Hegseth e kanko Donald Trump e haalluji mabɓe fof ko haalluji wiide wonde wallude Russie naɓe kala ko cohlunoma ma balle ɗum noon en jeeya ɗeɗon gueɗe kanko Donald Trump ko haalno hanki wiide wonde ko Russie alay saago artiri ene oɗo e ndeɗo fedde yimɓe leyɗele mawɗe biyeteɗe G7 jalti ɗum noon Russie yaltinoma hen gila kitale ujunaji 2.14 e alay saago kadi hono kamɓe Ukraine ɓe mbawa famde kadi wonde ko kala koɓe kalata ko leydi ko adi hitande ujunaji 2.14 ɓe mbawa heftude ɗum on kadi firti wonde ko Crimea mo Russie occupe gila nden artirta ɗum ɓe kaali hen kadi wonde ko kamɓe Ukraine kadi il faut ko ɓe calo wonde jeede OTAN ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa kamɓe Russie ɓe jiiɗa ko ɗum woni koɓe jinno donc kanko JD Vance arde mo haalde mo haaldi ɗum haalluji ene wayno welani Russie c'est pourquoi ministére mabɓe toppitiɗo ko fati affaire étrangére windi lettere wine namdi ko yacci hono Washington yo wat clarification pour yo labtin holko kanko JD Vance ko yiiɗi haalde e holko laamu Donald Trump yiiɗi haalde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowo Sar ko ɗi habaruji min jogo noon hannde oɗo ñalawma aljuma 14 lewru février hitande 2025 en mbaali jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.